taala barakatuh. Ewa dental daka tamba naɓe e saraji tamba fof ina jogui hande weltare mawde no feewi gila ɓe nani ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ina ara ɗo leydi fof dilli saraji ɗi fof dilli kala mabɓe wonɓe dowri ɓe hay golle mabɓe fof ɓe garti ɓe dartini ɗum ala woni sababu sona jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ko addi ɗum noon ndonno kanko so ari ko malu mawngu wonani diwan o fof nokku o fof so ari yimɓe ƴogat kadi ha keewa ɓerɗe ƴooga ha keewa belto on belammo noon wawa woppude hay goto hay sukaɓe tokosɓe muynoɓe kamɓe fof ɓe garat kamɓe fof ɓe gari jaɓɓade ceerno on jii woɓɓe kadi nana gara e lawol ɗum ɗon ko weltare mawde no feewi aywa ha joni yimɓe nana e lawol na gara ko min belti no feewi dal min belti no feewi jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ndewno o wayri ɗo no feewi saabu o wayri ɗo ko février 2024 ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba wayde 2024 o wayri ɗo ha hande décembre hande o 1er janvier 2025 sa calculi danaka ɗum woni ma won lebbi sappo noon ceerno meeɗa wadde ɗum taw arani Tamba ndewno e kala ɓe mbi Tamba e Madina Gounass ko saldu kala ko waali Madina Gounass ko ɗo ñaldata kala ko waali ɗo ñaldata ko Madina Gounass ndewno Tamba e Madina Gounass fayda ko hunde wotere ɗum waɗi noon o wayri ɗo warigol ganduɗa aduna o fof tiiɗi ɗum ɗum no en belti no feewi ɗum addi yimɓe jeeyi ha hedde aéroport to Tamba Socé yeehi jaɓɓoyi to ceerno waɗi dillere en jelti no feewi emin jelti no feewi hitande fof ɗo o mbimami ko ɗo ha yeeso seeɗa maayi caliki ma heew teb saraji Tamba guure Tamba ɗe wawa limtude ɗe ha e Tamba naɓe fof e laamu ngu fof ma yiɓe ɗo so Allah jaaɓi inchallahu taala emin belti hen no feewi on musidɓe nan toon kalani min wondema ceerno yamiri hikka sunna mo ceerno men ceerno Alaji Mat Seydou waɗatno on sunna ceerno ne yiiɗi hestitinde ɗum hikka ndewno ɗum wayri wadde omo yiiɗi hestitinde ɗum hono lacciri ɗi goto fof yo wat haqqe ko wawi ko waɗa doole mumen fof kadi fewna ha moƴƴa liira ha yoora waɗa ɗum kadi e kabar e nokku ɗo ganduɗa o ina wawi hisde ɗon adda ɗum ha ɗo galle ceerno men watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy so watti ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗum noon ko saraji wuuro ngo fof guure fulɓe wonɓe saraji e fof alhamdulillah rabbil alamin hikka ko rema ko e wonko keɓɗen ɗum noon yen nan ko ceerno yamiri ko mbaɗen sunna o kala goto men woto ɗaw hoore mum sa ɗawi hoore ma ɗum ɗo ko ceerno men ceerno Alaji Mat Seydou Allah andi ko anni hen on sunna ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba accadi ɗum ina yiiɗa goto en fof ɗo yo faɗa ha moƴƴa wata waɗa ha wasa fewde waɗa ha feewa gadda mbatta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗo ha ɓundu ha ferlo e diwan Tamba fof e uul fof kamɓe fof yooɓe gaddu ga ɗo ɓe jettin ɗum e juuɗe pour affaire lacciri ndi eyyi ɗum ɗon kadi eɓe belti hen no fewi kadi on kabaru nde ceerno ari nde ceerno siraji an kadi hestitini min ɗum ɗon ga min nanino ɗum emin gonno ɗo ina warno e ɓerɗa men kono noon nde wonno ceerno ari kadi haali ɗum ɗon ɗum ɓeydi kadi fewde kadi inchallahu taala ɗum kadi koko waɗete so Allah jaaɓi Tamba e diwan wonata caggal so Allah jaaɓi so min kebbinani kam camion no wuruno so Allah jaaɓi ɗum ɗon kam wonata caggal inchallahu taala ɗo ko ceerno joƴƴini ɗo ko caggal alen ko ceerno men ceerno Ahmad Baro Sy kanko woni mawɗo dental ngal kadi ko neɗɗo mo ganduɗa omo yankini kala ɗo jiiɗamo kala ko garɗa e makko o ummoto o daro hakke makko yankinade e wonde e yamiro way ko o ƴetti jikku comme no jikku ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ni a andata ko mette makko o faltaki hay goto wona ceɗɗo wona pullo hay goto kala garɗo e makko ko gummiɗo omo dari Tamba ɗo ha waɗi feggere minen fof koye caggal makko min goni kamɓe fof minen fof dental ngal fof ko haɓɓere wotere woni ɗo ko yamirore so ari ha ɗo makko ɗo tan so sakti tan gasi fof ada
tambanaɓe minen ko haɓɓere wotere waɗi ɗo ceerno Ahmadou Baro Sy kanko woni mawɗo dental ngal ɗo caggal nde jingnaɗo makko yeehi de kanko woni ɗo mawɗo dental ceerno Ahmadou Baro Sy min mbiyetemi ko Ibrahima Souleymane Déme ndiyami ko ɗo e Tamba kono noon min koɗi ko rumde kadi gallam nano rumde min ko mbiya Alaji Souleymane Déme kono ko min koye jignaɓe men kadi koye calɗi dental ngal wonno hadde makko ferde omo yaha Madina Gounass eyyi Ibrahima Souleymane Déme ndiyami ko ɗo e Tamba kono noon min koɗi ko rumde kadi gallam nano rumde min ko mbiya Alaji Souleymane Déme kono ko min koye jignaɓe men kadi koye calɗi dental ngal wonno hadde makko ferde omo yaha Madina Gounass eyyi